assalamu aleykum moɗon wa rahmatullahi taala wa barakatu yeeɓiyankoɓe ayawo Piindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon nder ha e caggal leydi Sénégal on calminama on juurama kadi on ñaganama Allah moƴƴere caggal ɗum ko bismade on e yewtere men nde ganduɗa ko yewtere hesere pul nde Piindi radio Piindi TV addani on walla mbiyen Piindi Média rédaction mum anniyi addande on ɗum e saaha fof tawa eɗen gossodira miijoji eko yoyti e actualité leydi ndi ha eko nandi hen en calmini dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe ko wowɓe yebde Piindi TV nde ɗo yewtere noon ko yewtere nde ganduɗa ko hande woni yewtere men adande tawi ko Paamen Pamminen Paamen Pamminen noon ari ko yewtude on kono kadi ari ko humpidde on e famminde on kala ko yoyti e actualité mo ganduɗa koye leydi men Sénégal e nder yontere he fof inchallah ma en gar hen no hanniri ni tawa mo on jaadu hen e dendagal terɗe rédaction o no wurno tawi ɗo wonta on ɗum ko Halimata Dia hande noon eɗen jaada hen e Amadou Moussa Anne mo ganduɗa hay goto watta on ɗum présenté directeur programme meɗen mo gowɗon yiide e kala e saaha kono kadi e Elage Abbas Sarr mo ganduɗa kañumne oɗon gowi yebde e jewte mum e kala e saaha e Piindi Média ɗum noon ko adi fof hade men arde e toɓɓe meɗen en calmodirtu e ɓen ɓe ganduɗa ko kamen ndenduɗen hande yewtere nde woni Amadou Moussa Anne ko adi fof Amadou Moussa mi salminima. Mi salmitimama Halimata mi weltanimama en calmini kadi yeɓoɓe ɓe en calmini Elage Abbas Sarr mo ndenduɗen plateau o eɗen mbiya tan no mbiɗa ni bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe Paamen Pamminen. ko noon Allah jarama Amadou Moussa Anne caggal ɗum calminten ko Elage Abbas Sarr kañumne hande ine jeeya e plateau meɗen gam firande bandiraɓe faccitande ɗumen kala ko yowti e actualité leydi men Elage jaam ñallema ñalle jaam sohno Halimata caggal kay no jetɗen Allah en juulati rasoul sallallah alih wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men toɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama o kala no mbiɗani kadi ko noon inchallahu rabbi e kala saaha ma en garɗo fiilde lefol ngol gandanɗa hoorema ngol moni foof ene wawi yitade hoore mum saabu ko gostodal miijoji no mbiɗani donc ko noon Allah jarama Elage Abbas Sarr ɗum noon ko gostodiral miijoji wonata so hawri e welede Allah tawi no mbirumi on ni tan rédaction o terɗe mumen kala ma garɗo e kala e saaha gam yewtidde mon e on actualité hande noon en gaddi toɓɓe ɗe ganduɗa ma en mbaɗir ɗum goto ko adi fof ma en kaal eɗen gandi hande mo haali actualité leydi Sénégal haala alhaali dawrugol hande ɓuraten ni jumpude koye dawrugol ngol tawi gadortoɗen ko e candidat ji ɗi ganduɗa ko candidat ji jeeyaɗi e jogorɓe ɓe ƴamde lefol laamu ngol ganduɗa ine tijja e février 2024 tawi ɗiɗon candidat ji ine teska hen keewal mumen no feewi caggal ɗum ma en gar e ganduɗa ko kañum woni caution oɗon mo ganduɗa ine jogori walla ni won fuɗɗiɓe ɗum nawde toon to caisse des dépôts et consignation ko wona ɗum ma en paw hen ko ganduɗa kadi toɓɓere nde ganduɗa kadi ine yewta no feewi e leydi ndi woni holɗum woni cuɓogol Bassirou Diomaye Faye caggal nde Ousmane Sonko waɗi peeje foof ha andi hankkadi e oɗo saaha ine wayno gueɗe mum nana puɗɗo telɓude ko wona ɗum pawaten hen ko alhaali Pastef kadi eɗen gandi heewi ko ganduɗa hande o dille mum ine e nder leydi ndi ko refti hen ko pawten hen ko won ko yimdate oɗo saaha e nder leydi ndi hayso woni noon hoorejo leydi ndi eɗen gandi oɗo conseil des ministres jawtuɗo holliti wonde ɗiɗon élection aji maɗi mbadne haɗani wonɓe ganduɗa ine e hakkillaji men ha hande beele ɗiɗo sumgoji ine dirtine walla ala caggal ɗum gaynirten ko e record budget woni booñ leydi Sénégal mo ganduɗa record mum ine teska e ndeɗo hitande ɗum noon gam natande bundi yewtere meɗen nde ganduɗa ko yewtere goo hande ɗum noon gadortoɗen koye Amadou Moussa Anne Amadou Moussa ko adi foof kalaten no mbiruɗen ni toɓɓere men adande nde ko ɗi candidat ji ɗi ganduɗa keewal mumen e leydi Sénégal ine teska candidat ji ɗi keewi e leydi Sénégal ndi ganduɗa eɗen mbawi wiide hankkadi ko fodde 18 millions woni hen ngal ɗo keewal candidat ji an holno jiiruɗa ɗum a jarama Halimata e présentation o en paami kadi ko lowdi fattam lamiri woni jeese meɗen ɗo keewal candidat ji gam jabtade namdal ngal mbiyen tan ko mataw moni foof ne yiiɗi wonde président de la république keewal candidat ji ngal min jangguirmi ɗum ko elle Sénégal
woni koye wasde ko wiyete ko valeur aji muɗum woni teddungal mum woni ko andirano hanke heccanki jiya homme d'état wi ene wona président de la république mo wona homme d'état wi ene wona on ɗon président debbo noon e gorko holko noon ene moƴƴi ande holko saabi yimɓe tolniɗo e oɗo saaha mboɗa andi ko ɗum jeeyi sababu ngal ɗon namdal ɗum ɗon jeeyi on sababu tan ko wonko yilli en walla mi wiya wonko tawi en ɗo e leydi ndi walla wonko jiggoyɗen enen ɓe c'est à dire que sa daari parcours maw leydi ndi jooɗiɗo ɗo hannde e pouvoir o yimɓe ɓe cikki wonde chef de l' état elle ko hunde wemde sabu darde parcours mawɗo leydi o Macky Sall gonɗo ɗo hannde o yimɓe biyatni fof wiya sa daari o waɗi créé parti makko ko duuɓi tati ko adi élection ngaji présidentiel e nder ɗum o ari pouvoir beele noon neɗɗo ne foti jangguirde noon hoorejo leydi so tawi ko namdal mbiyeten ko ala joni noon mbaɗon Halimata Dia foof wiya hokkire yeeru pourtant Macky Sall koni pourtant hay goto yiyanoma omo ara wonde hoorejo leydi e 2012 donc noon goto fof wi 2024 pourquoi minnene mi wawa arde mi heɓa hono on fartange mbo hebno kono noon beele ene nandi mbiyeten ala ko nandani sabu tan o waɗi renoncé wonde o wonta candidat goɗɗo ɗaminaɗo kañum woni favori nana woni e juuɗe ne tiifi goto fof no wi min so tawi manam min gembima mi waɗi ko pommi ko wadde ne wawi chance o yana e am ɗum woni ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa hannde eɗen mbawi jangguirde ɗum ko adi foof keewal ngal ɗon candidat ji ko noon golle ma jooɗi peewi Amadou Moussa Anne mi huccita e Elage Abbas Sarr Elage an so tawi mi namdotoma yiyandema e ngal ɗo keewal candidat ji an holno jiiruɗa ɗum hannde moni foof nana ummi tan ne wiya wonde alay saago wona candidat tawa a fuɗɗima tan no Amadou Moussa wiiri ni ɓeta hoorema seeɗa tan mbiya ahan min kay mboɗo foti wadde candidature am minnene beele ɗum ene foti wonde eyyi enen so tawi ko enen mbiyeten ko fotani wonde hol sababu woni aɗa andi en ngala mi sikki institution ɓurɗo mawnude présidence hande kala ko jiiɗa e Sénégal institution ɓurɗo mawnude woni wonde président joni noon on fonno ko hormede fotano mun fof fotano tan sa ummima tan mbiya e wonde min mbiɗa yiɗi wonde yahata ɓooya ɗesar ɗayinude on poste mo ganduɗa hoore ma hannde ko on woni poste mo ganduɗa ma kala Sénégal naji ko kañum foti titrade saabu présidence wona neɗɗo o jeeyi ɗum mais ko leydi ndi jeeyi ɗum wadde noon ko kutirgal ngal ganduɗa ɓurgal mawnude min sindo institution mawɗo mo ganduɗa hoore ma sindo ko sago taw vraiment so tawi sumgoji gaari jeeyi ha tindima taw yimɓe ene ɗumen mbiɗa sikki noon ene jeeya e ko hoorejo leydi président Macky Sall mo joni o faami hani parrainage o adda beele ene wawa seggude au moins ha mbawen kam ɗumen so wona ɗum so tawi mun foof accidama e saago muɗum ene wawi élection ngaji ma mbaɗ ronko jofde hay e nder balɗe balɗe ronko jofde par ce que candidat ji goto foof wiyatma ken wona candidat ko noon goto fof wiyata kone wona candidat en tout cas no mbiruɗa ni oɗo parrainage ko ɗum jeyno sababu muɗum keewal ɓen ɓe ganduɗa kamen goni ƴamoɓe lefol laamu ngol tawa so tawi nden yonti yimɓeɓe en jiino tampirtuno e candidat ji ɗi no mbayatno hewde miijo noon hokki wonde yo on fannu itte ha laaɓa parrainage adda parrainage o kadi ha hande wonko walli hen saabu noon hande o ɓe keewi kamɓe wiɓeɓe eɓe ƴama lefol laamu kono beele janggo e jaam constitution o mbiyen cour constitution o beele kamɓe maɓe conseil constitutionnel jaafoɗon beele kamɓe janggo e jaam ɓe ganduɗa kañumen foof goni natɓe ɓe e ƴamal lefol laamu ngol beele maɓe gaccuɓeɓe ɓenna ɗum ko woni yeeso daɗani guite caggal ɗum payaten koye toɓɓere wonde nde ganduɗa kadi kañumne ine jeeya e actualité ji ha hande tawi koye ɗiɗon candidat ji haala Ousmane Sonko hande mo haali politique Sénégal haala ɗum mo haali actualité Sénégal haala ɗum tengti noon e caggal nde o yeehi cour suprême ha fusi ko ganduɗa ko kañum woni ñawore nde on mo ganduɗa kañum woni ñawo Ziguinchor ñawno caggal ɗum en jii hujjikintoɓe makko ha hande nana daadi kono kadi ɓen wondiɓe makko ne nana daadi fina tan wiya wonde Bassirou Diomaye Faye ko kañum woni plan B mo landa Pastef hande ko kañum suuɓa ngam lomto Ousmane Sonko ha ɓe puɗɗima natande ko ganduɗa ko kañum woni parrainage uji mabɓe e ko nandi hen Amadou Moussa Anne ngol ɗo cuɓogol Bassirou Diomaye Faye an holko kalta e cuɓogol ngol beele cuɓogol Bassirou Diomaye Faye an e nder landa Pastef aɗa yino ko Bassirou Diomaye Faye hoore muɗum woni ko ganduɗa ko kañum woni plan B mo Ousmane Sonko walla an miijo ma jaggani ɗum
min mbiyami tan ko sumgo Bassirou Diomaye Faye ko ɗum sumgo par défaut, c'est à dire que mi ɗaminaki a ɗaminaki goɗɗo ɗaminaki goɗɗo hinon kadi ɗaminaki. Donc ene woodi noon to no kemi wiide ni gonɗen koye saaha peeje politique e lelgo communication ngaji woni wiide ko ni min jarata ko ñamol taw min ndewata ko nanol ɗum nanaye ngoɗo sumgo Bassirou Diomaye Faye. Heddi noon ko haalde ko aranto ene ɗiɓi hulɓinade tade woni a tawaka nde fewjete a tawaka ɗo fewjete kono ko Allah fodata mbiɗi sikki tan min e yiyandam raɓɓere to banggue ko ñawranmi sumgo Bassirou Diomaye Faye ko ɗum stratégie politique mais wona Bassirou Diomaye Faye woni cuɓaɗo o plan B entre guillemets kalteɗo kadi mbiɗi sikki e yiyandam wonko famodiraka e sumgo Bassirou Diomaye Faye yeru mum ndeɓe cuɓi nde wiya wonde Ousmane Sonko wi nono waɗa ko yewti koye communiqué to woni e nder Cap Manuel finalement ardiɓe pénitentiaire ɓe mbaɗi communiqué mbi ɗum amnotako caggal muɗum ko goɗɗo rokka liiri on communiqué kono beele ko communiqué mo Ousmane Sonko jogorno o lirde beele ko on liira yaltiga e téléji meɗen so tawi ko namdal mboɗo suusi wiide jaabol ngol ko ala ko deux communication ɗi jiidani ha mbiyani somi welama mi wiya wonno mawɗo ex-passé fo yiɗirani wonno waɗira o yaadani hen saabu mi hokkama yeru tan ko ɓooyani ko en jii Ayib Daffé yeehi ha toon to caisse de dépôt et consignation no mbinoɗa ni voilà hecci hanki foti wonde ñande alarba nde donc noon o yeehi toon o joƴƴini on ɗon caution mo 30 millions o wi o ari o joƴƴinande ko Ousmane Sonko joni noon beeli yimɓe potani ruttisade miijo Ousmane Sonko o yo mbinoɗo suɓimi Bassirou Diomaye Faye comme plan B joni cuɓiɗo Bassirou Diomaye Faye wonni ɗum plan B so indi mum arti ga e caisse de dépôt et consignation wiyama kañum dépose 30 millions pour wonde candidat est ce que yimɓe potani namdade koye mumen wadde beele luural biyetegal ngal ala ɗo donc luural nan ɗo sinno o yano toon o wi ko caution Bassirou Diomaye Faye nani ma yimɓe gandu plan B o ene tengti donc pour ɓurmi sikkude plan A ha Z ko Ousmane Sonko en tout cas woodi ko jiiɓi e hakkillaji yimɓe ɓe no fewi no mbiruɗani tan saabu noon so tawi ko Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi wonde ko kañum woni candidat o kañum woni plan B ɓe duttima ɓe nawi caution pour candidature Ousmane Sonko ɗon ne waɗi probléme kadi hakkillaji alay saago kadi wooda ko miiji kona ɗum Elage Bassar ha hande koye nden toɓɓere dippaten ko Bassirou Diomaye Faye hande o aɗa andi Halima des fois il faut que yimɓe mbatta hutorade hakkillaji men par ce que waɗi mi wiide mbatta hutorade hakkillaji men min ha hande mi ala ɗo tunggimi ko Ousmane Sonko wi noon ete beele wona yaadiɓe makko ɓe piiɓi janfu ɗum aussi il faut que ƴeewe piiɓa janfu walla kadi datta Allah darala hankkadi sisɗo tan ko wiide kamɓe ɓe jalta ɓe gandi hay hunde jogorani kewde toon to Ousmane Sonko ɓe mbi wadde yo Bassirou Diomaye Faye waɗe ɗon ete kono ko laati ko woni comme par exemple sa ƴeewi au fond ko laaɓi ko woni Ayib Daffé ko nawi ko par ce que so tawi kanko nawi 30 millions to caisse de dépôt et de consignation pour wadde déposer e inde Ousmane Sonko wadde fitti sa ƴeewi au fond tawata ko Ousmane Sonko wiyani noon par ce que Ousmane Sonko wi noon on ɗon caution fran waɗde waɗede inde ete jaafoɗa ko kanko wonno mandateur muɗum guila to guila e banggue gaddoygol parrainage ha e foof kanko yahannooma arta donc firtini en tout cas no Elage wiiri ni yimɓeɓe il faut ɓe mbatta liggorade hakkillaji mabɓe c'est à dire que neɗɗo fotani accede tan ene yeƴe tan ha ɗano tawi ka gorko mawɗo walla ka debbo mawɗo won certaine gueɗe so tawi haalama ɗo hande watten hakkille ma artoye janggo beele so arti janggo no artirta ni ko noon artiri walla wonko wayli hen ganda mbawa ɓedde an ganda exactement ɗum ɗo de wonko woni ɗo wonko haalaki hen ko mbiyata ko ne woodi non dit ko noon yaade non dit à chaque fois ko noon heewi wiyede kamɓe kam ko wawi hen wonde fof nde tawno eɓe gandi gosoraɗo serata e lawde ko ɗum saabi kamɓe kam ha hande eɓene irta cengle mabɓe eɓe laawa kadi banggue moɓe gandiri foof tan eɓe mbawi toon dañde hunde eɓene hen heddoto noon ko hol koɓe jogori heɓoyde hen kadi eɗen gandi stratégie politique ine hawni ine metti famde hen saahaji ɗo cikkirta ɗum to tawa wona toon hen saahaji kadi cikka hunde kadi ɓe
gartirma banggue goɗɗo ɗum noon ko wawi hen wonde foof ko noon tan kowona ɗum kalten koye caution o kalene caution mo ganduɗa e oɗo saaha fuɗɗama nawede Elage hewɓe ne mbiya oɗon caution ma wonɓe ganduɗa e candidat ji ɗi jogorani nawde caution o hey ɗum jarani haalde ni ɗum jarani haalde par ce que en waɗi ɓe gandanɗa hoorema sohna Halima ko ene wawi taw candidature men ko piyanɗe bawɗi tan walla piyanɗe gaɓɓuli ha nane bawɗi gaɓɓuli e bawɗi gaɓɓuli ha nane nen ɗumine mais au finish ɗum waɗi wonde nde candidat waɗi ko étape uji haalde nde pina tan subaka mbiya comme candidat ene weeɓi kono fin subaka gara gadda 30 millions mbaɗa déposé on ko haalande mawde woni ɗo par ce que wonɗo tolnoto sa déposé wonɗo tolnoto so tawi a waɗama accepté wonɗo tolnoto hankkadi 30 millions artata wadde noon 30 millions wona fijirde so tawi a yeehi ha yettima e wonnoko ma yi ɗo e balɗe seeɗa ma nan candidat ji kewɗi a fami yinnoɓe ille men nane walla yinnoɓe ɗumine jenti e banggueji goɗɗi jantoya e banggueji goɗɗi ko wayno landaji mawɗi ji waɓe hen no Amadou Moussa en fof tawa ko sababude tan wonde yo jiiye kañumen yo jiiye tan walla yo nane walla so tawi yontoyi kadi parti ji mawɗi ɗi landaji mawɗi ɗi beele ina mbawa fodde ɗumen ƴeewa kewal mumen e ko nandi hen Amadou Moussa ani yiyande ma e on caution e ko waɗi foof mbiyatmi ko yaware nde yo haal radio yaware ma nde yo haad radio wirni ganon ko télévision an kay jeetan télévision yimɓe mene ndaara ɗum noon yimɓeɓe yo kar hen guil kelle ko law haali a jarama aussi Elage andi mbiɗa sikki tan so tawi won ɗaaniɓe won kadi ɓe ɗanaki ene liggo ene miijo nane haala cergol parrainage gol manda mbiyami ɗum ko ɗum tami mittu manda no mbiya toon ɗum tami ɓurɗo sewde tameɗaɗo eyyi tawata ko gabbon tokko ton kon minen kam ko tameɗaɗo min mbiya ganda noon tameɗaɗo min mbiya tami condi eyyi tami condi aussi ni wiye minen ko tameɗaɗo min mbiyata voilà joni noon wadde hutorte ɗo ko tameɗaɗo ɓaari kon ɗino kono minen ni ko min ɗino de on gonɗoto en tout cas jimi wi tan ko mbarde on tami woodi woni ceggugol woni ceɗgol ngol d' abord woni parrainage o caggal parrainage en jettimi e dawal biyetegal déposegol caution 30 millions caggal ɗum kadi eɗen jogdi kadi hankkadi dernier tami mo ganduɗa nanto e conseil constitutionnel hankkadi toon kadi dossier ƴeewete hande holno ɗum yiyaade e gueɗe mbaɗi noon oɗo 280 et quelque manda ko 60 et quelque mille walla 60 et quelque neɗɗo mo ganduɗa ko temedde ɗiɗi pawɗi candidat ko ɓuuri hen ko hewde Halimata no Elage wi ni eno mbiruɗa ni ko pucci dogui tan yo bamɗi law nde tawno paaɗen koye compétition ɓurɗo o wadde fayde to banggue élection ngaji o wona élection ngaji mairie o wona élection ngaji législative o wona régional ko élection ngaji présidentiel ko fotay oya ngol lefol laamu ƴewte to galle laamorgo tum joni noon Halimata Dia Elage Abbas en foof hankkadine gimmo daro mbi minne komi candidat Elage daña galle mum daña koddiɗo mum daña ɓeya ɓe funti ɓe homti ha wooda ko dañi ne andi e Allah ne andi e joomum wawa dañde parrainage cohlaɗo kono il faut dilla ne andi e ɗo joomum kadi wawa dañde 50 millions ɗi mais il faut dilla wona hen noon ne mbawi wasa dañde parrainage mais daña ɗinon 50 millions waɓe hande no fam dafere ɗi om dafere ɗi hande ne mbawi wadde ko ɓuuri ɗum kono noon min puuram jimmi ko yo yurnite no joƴinirte caution ni caution 50 millions hande wonɓe ɗum wonani hen nogas e poste mumen ne mbawi wadde ko ɓuuri ɗum caution foti ko sattinede saabu nana haali Elage homme d' état neɗɗo mo ganduɗa joguiɗen ko manam ko galle lamorɗo biyade kañum laami leydi fof no fotiri fotani wonde neɗɗel kecce donc ɗum ɗon foof ummoto noon ko less guila e parrainage o yetto e caution ngabba conseil constitutionnel donc parrainage ɗum ɗo manam min caution sinno ko sagam yo ɓuura sattinede to banggue kewidi kalis caggal muɗum jomum kadi wiye aha so tawi heesi a déposé toon to conseil toon to CDC andu koy so tawi a heɓani ha sabba naggam to banggue parrainage ɗum koko yolto toon e won tuma ma en gandu suusoɓe wiide ko candidat ji ɓi eɓe cuusa wiide e candidat ji goto fof anda hoore muɗum guila e law ko mbiyata ko andude hoore mum gam ɓuuri actude aɗa ha ɓooya neɗɗo ɗon ɗuma no wimani haalanma hoore ma en tout cas ɗiɗo caution ngaji oɗo caution mbiyaɗo ɗo e ɗi sumgoji ko hunde ganduɗa
so renaki tan ma ruttini hewɓe caggal hewɓe ma dutto hen caggal caggal ɗum kalten ko alhaali Pastef kamɓe hannde caɗele mabɓe ne keewi en jii noɓe gadorino candidature oɗo Ousmane Sonko addaniɓe caɗele ɗe ganduɗa ko jibru mawdu kono haɗani ha hannde kamɓe ɓen hen no mbinomi joni ni tan andudeɓe wonde gosoraɗo serata e lawde ha hannde ɓen hen hélas hannde landa Pastef haɗani kadi ɓe mbiyama kadi wonde landa o fusama kono ha hannde eɓene dippa yande ma holko Pastef woni e dow muɗum kañumen Ousmane Sonko. Eh bon en fait aɗa andi d' abord haala mabɓe ka ene foti wonde par ce que aɗa andi minen joguino mawɗo goto o wi sa fi neɗɗo womre hunduko so hunduko ko fusi hankkadi a foti tan wadde contrôle ko haalata ko ɗum en jeeya hannde e Pastef ex Pastef keɓe kalata ko saabu eɓe gandi leydi ndi ene waɗi constitution kamɓe ɓe laaɓa leydi ndi ene waɗi lawol ene waɗi ganduɗa hoorema enen fof ko hen tonguiɗen eɗe tonguiɗen ɗo noon a faami so tawi a waɗi créé parti politique o wonko tongi ɗum kadi ko tongi ko ɗum so woppi ɗum tan lawol yanata e dow muɗum ɗum kamɓe ɓe gandi ɗum lawol so yana e dow ma noon so parti o fusi hankkadi kay ko goɗɗo wona on goɗɗo haala parti goɗɗo foti haalede kono wona on ɗon donc kamɓe soɓe continue haalde so Allah min kam ha hannde taw e inde en wawno seɓe kaala e inde parti goɗɗo walla inde coalition goɗɗo mais soɓe continue ha hannde e haalde e inde Pastef min kam so haala Allah ha hannde mbeɗa manki famde tigui rigui holkoɓe gone e dow mum en tout cas koɓe gone e dow mum Elage Abbas ina jojjinima taw yimɓe ƴeewa juriste e jooɗano yimɓe ɗo saabu hannde so tawi wiyama wonde kamɓe landa mabɓe fusama kono ha hannde eɓena hen eɓena mbaɗa peeje mabɓe peccorɗe mabɓe candidat mabɓe mo ganduɗa o kañum woni plan A mabɓe kañum ni en jii ittama e liste sumgoji ɗi en jii caɗele ɗe jogodiɗe e laamu ɗum ɗon foof haɗani kamɓe eɓene dippa tan eɓe dippa eɓe mbiya wonde ko kamɓe ɗoɓe daari ɗo hanke heccaki ɓe duttaki hen caggal gonga noon ko stratégie politique par ce que so tawi en duttima caggal en jiino ɗo Khalifa Sall nde dumba nde haɗani ha dernière minute o yimɓe muɗum nana mbiya wonde ko gonowo candidat Karim Wade aussi la même chose hannde yimɓe Sonkoni ko hen goni kono Amadou Moussa beele peeje kamɓe ɗoɓe goni ɗo beele ɓe potani ƴewde daɗɗude peeje goɗɗe ɗe ganduɗa wona ɗeɗo peeje saabu hannde kam ɗoɓe tolni ɗo mi sikkani so tawi candidature Sonko walla goɗɗo e mabɓe ine weeɓanaɓe e dow oɗon ex Pastef so tawi ɓe mbaɗi noon tan ɓe ngata leydi sabu politique ne jogui dalillaji ne jogui jaɓɓal ne jogui aussi ko tubakoɓe mbiyata réalité muɗum kamɓe landa wonno ka Pastef ɓe goni koye logique mabɓe e o saaha mo gonɗen koye logique mabɓe ɓe goni a hokki yeru joni yimɓe Khalifa Sall yimɓe Karim Wade en jii hay 2019 yimmuɗum ne mbiya kañum woni candidat mumen ala dernière minute waɗi ko wiyete ko dégusté donc kamɓe ex Pastef aussi ɓe goni koye logique mabɓe to banggue on communication ko kaari woni candidat amen minen commune Pastef ha joni saabu ɓe mbawata hokkude laamu ngu gonga wiya aha wadde ko kamɓe jeeyi fenade aɗa haɓa neɗɗo so tawi tan wi tola wi takket wiyete ko an jogui fenade eɗen gandi logique mabɓe goni ko guila début nde wiya wonde parti o fusama nde neɗɗo mabɓe o ittama liste électoral guilden kamɓe mbi ko ɗum ɗon wawa amnade ɓe gadda dalillaji ɓe gadda ɓe hakkllaji mon jeeya to banggue ñawoje ene dokkaɓe hen dalillaji hay ko ɓoyani ko maître Ciré Clédor Ly haali avocat goto e avocat ji Ousmane Sonko wi wondene ko kanko Bassirou Diomaye Faye e Ousmane Sonko goto mumen foof ina woni ko wiyete ko éligible manam ina wawi suɓade ina wawi suɓede donc ɗum ɗon bonani e yimɓeɓe bonani e leydi ndi mais boni koye sympathisant et partisan ji kamɓe Ousmane Sonko holko saabi pamminen so tawi aɓe jokki wiide wonde neɗɗo mabɓe o ko candidat aɓe jokki wiide noon aɓe ɓeydo gonɗinde ɗum yimɓeɓe ne ɓeydo jaggude ɗum ne cikka ko gonga ɓe goni koye vraiment ɗanninde yimɓe mabɓe te ɗum moƴƴani e mabɓe moƴƴani e parti pusaɗo o moƴƴani aussi hay on gardiɗo parti o emo jogori suɓade o foof kono min to banggam enen laaɓi tere jeese meɗen ko riwti ko salede mo hokkede on ɗon fiche parrainage salede mo woni jaɓanede ko wattindi ko tan ko fate banggue on ɗon caution dalillaji ɗi dokkira wondene ko inde makko ala e fiche ji électoral leydi Sénégal ñaworde nde nani rabadare toon to cour suprême mais beele mawɓe keeb koɓe jiiɗi ko hono ko tribunal Ziguinchor ko wanno ko ɗum e goto foof ne ende hay so tawi ka ɗañiɗa findinama mbiyata komi sikkani par ce que yimɓe ɗamini ko Ousmane Sonko jeeyataki ɗin sumgoji présidentiel 2024
joni noon peeje goɗɗo ne mbawi wodde ɓe mbawi wiide min mbatta désigné hay goto taw ha laaɓa par ce que somin mbaɗi kadi ne wawi on ɗon wooda faydo mum walla haaɗe walla eko way noon kono won kawis o woni nder min won kawis wonanimi nder kawis o noon ko kamɓe tan mbawi hen yaltinde yimɓe kamɓe wa ex passif heddi noon ko min kam mi yiyani foof hande o holto ɓe mbawi rewde ha kandol landa darto ko heddiɗo e 2024 ko ko noon ko heddiɗo e 2024 ko kamɓe ɓe goni tan koye peeje mabɓe e peccorɗe mabɓe kadi stratégie politique enen foof eɗen gandi no wayi ina metti famde nane mi haali ɗum stratégie politique famde ɗum weeɓani kamɓe ina gasa au fond taw eɓe gandi koɓe jahata koɓe jahata ko eɓe gandi Ousmane Sonko wonata hande candidat wonata janggo candidat kono haɗata yoɓe ndew tan yoɓe ndew ɓe ñoƴƴa hayso tawi woni ɓe gandi wonatani ɓe goppa ɗum e haqqillaji yimɓe ɓe ko wayno yimɓe mabɓe e yimɓe woɗɓe heddiɓe ɓe ganduɗa ko waɓe no Amadou Moussa en ɓe ganduɗa haydara e politique o cikka mata ko noon wonirta tawa kamɓe eɓe gandi koɓe jahata ko so janggo e jaam ari ɓe ƴeewa so dernier minute o ɓe ƴeewa plan moɓe mbaɗata ɓe lelna ɗum donc sen diwi ɗon payeten koye sumgoji ɗi eɗen gandi ko heddi hen ko natti hewde Elage Abbas Sarr ko 2024 e lewru février inchallah en naati e lewru décembre hande o so tawi wiyama sumgoji ɗi ina dirtine hewɓe hande eɗen gandi ko ɗum woni ko jimnoto sumgoji ɗi koko dirtinte sumgoji ɗi koko dirtinte hayso woni noon horejo leydi ndi haali e conseil des ministres jawtuɗo wonde ɗiɗo sumgoji koko mbaɗate an hol yiyande ma e dirtingol ɗiɗon sumgoji beela aɗa ɗamini ɗum bon min mi ɗaminaki dirtingol haɗi mi ɗaminade dirtingol ko yiide pellitte ɗi horejo leydi ndi woni e dow muɗum saabu aɗa andi deftere jangguirte ko deftere bandum kanko horejo leydi ndi o ƴetti mesure aji timmuɗi guila e hoore makko kanko dara tan o wiya wonde min mi jeyetaki hen hayso tawi ene ñiɓɓitno e haqqillaji yimɓe kankam to batta ɗo o laɓɓitini ha holli yimɓe carrément kanko jeyetaki hen ha ɗo woni ɗo andi o jeyetaki hen ha tenki noon e conseil des ministres ɓennuɗo hollidde wonde o ɓami pellitde ganduɗa hoore maɗi sumgoji darnugol sumgoji hono fota wawde yarude donc pour min mi yiyani hay raison goto poɗɗo wawde ɗumin par ce que sumgoji so dirtinama ma jibin caɗele goƴƴe ɗi ganduɗa hoore ma e leydi ndi ɗi ganduɗa hoore ma enene koyemen walla kamɓe koyemen ɓe mbawata ɗum wadde maîtrisé en tout cas wadde mi sikkani so tawi maɓe naat ɗon tawde woni haqqillaji ina jaggi ɗum te kadi so renaki ni ko ɗum woni ko wonata ko dirtingol sumgoji ɗi kam so tawi waɗine en tout cas ko caɗele bonɗe mawɗe wonata Amadou Moussa an holno jiiruɗa ɗiɗo haaluji ɗi ganduɗa ina kaale beele ɗo hankkadi haqqille ina wawi jaggude ɗo tolna ɗo ɗi sumgoji ina mbawi dirtinede ko ɗum faux débat Halimata ko ɗum faux débat c'est à dire que ko sénégalais e hoore muɗum wonno ko fotani miijade dirtingol sumgoji présidentiel 2024 ne waɗi dalillaji gonɗi hen dalillaji ɗi ko guila 1960 ha fayi e élection ngaji battidiɗi présidentiel 2019 élection présidentielle meeɗa dirtinede nder leydi Sénégal donc leydi joguide to ko wiyete expérience to banggue yuɓɓo élection ngaji présidentielle ndin so wiyama tan 2024 ɓawo janggo koko dirtinte hakkille fotani ɗum jabde ko faux débat kadi mawɗo leydi ndi ko mawɗo leydi biyeteɗo ko goo manam ko neɗɗo goɗo wiyede goo fuɗɗi koye ma kono mbiɗa sikki fuɗɗota koye makko dirtinede élection ngaji présidentielle c'est vrai nde o ari nde ko nden Allah waɗi pétrole heeɓa nde o ari nde ko nden coupe d'Afrique ari c'est la première fois nde o ari nde ko nden gueɗe kewɗe ne wiye kadi ko kanko jogori wonde président gaɗiɗo juɓɓino élection ngaji tawi o tawtoraka way donc noon on opportunité mbo jogui e yeeso makko beele o fina suba goto bona ɗum bonnude nde woni ko nande faux débat kalteɗo faux débat o noon koye kunuɗe ɓen pouvoir e kunuɗe ɓen opposition mais goni koye ɗanninde mawɗo leydi ndi nan ɗum e ceekol saabu haysomo jogorno ɗum wadde de mbimi en tant que Ousmane Sonko meeɗi ɗum haalde o wonta ɗum waɗa haysomo jogorno ɗum wadde ko ɓitti ɓiɗi fo waɗat par ce que Sonko meeɗi haalde ɗum wi wonde ɓe goni koye liggade pour dirtine élection ngaji ɗo e duuɓi ɗiɗi beele on waɗa maintenir au pouvoir ɓadata noon Sonko meeɗi haalde ɗum eɗen gandi hakkude rawande ulludu ndu eɗen gandi kam so tawi onon ɓaade haali mawɗo leydi ndi haysomo jogorno wadde watta e sikkam kadi aussi so ɗum ɗon woodi ko haalte ko so tawi woodi komi ɗaminaki ko par ce que mi miijaki ɗum haalaɓe ɗum ɓe ni mi heɗata ko ɗumen
so ɗum woodi ko ɗum défaite mawɗo wonande Sénégal kono ko défaite wonandemo kanko chef de l' état par ce que en jiitan ni ko dirtinako élection ngaji local addi haaluji législative addi haaluji saha noon meeɗa dirtine élection ngaji présidentiel so tawi dirtinama wiite ko ɗum min cikkuno ko o haalno ko ɗum woodi donc noon élection ngaji ɗi inchallah no cikkirimi ma aroye budget o sa yi ɓeydirimi ni hen wonko tonga hen wonko golla ha ɗo kalten ɗo déjà mission ngaji étranger ngari ɗo ko wayno CEDEAO wonan ɗo mission ngaji goɗɗi nan ɗo Sénégal ne pari hayso tawi wiyama ko ɗo e lewru taw andano ko ni ɗo e lewru yimɓe juɓɓini élection ngaji ko wiyete anticipé wara Allah yawno so tawi ɗum ɗon wuuri Sénégal yettima ɗon Sénégal ne jeeya leyɗele ɗe ganduɗa ɗe to banggue yubbu organisation élection ngaji so wiyama ɗo e lewru amin juɓɓi élection ngaji présidentiel Sénégal ne wawi ɗum wadde ala ko haalano guila 2019 yimɓe ne gandi ko le 25 février 2024 yuɓɓinte ɗin élection ngaji présidentiel ko noon so hawri e welede Allah ko ɗum woni ko waɗate ko ɗum kadi yiɗa wondi ko sénégalais e hoore muɗum kañum yiɗi débat ji ɗi ganduɗa ko ɗi daraki hay nokku saabu sa ƴeewi candidature président Macky Sall aussi ko ɗum wonno haala mum ɗo nde kanko omono jooɗi o jooɗima ko juuti ko gonga certes o jooɗima ko juuti o haalani omo deƴƴi kono e nder deƴƴere nde fof hen sahaji kadi a yahat ha paama tan wonde oɗo o jogorani wonde candidat kadi tawi ko gila ko ɓooyi muɗum o haalino ɗo kadi hande e ɗiɗo ko ganduɗa ko kañum woni ngol ɗo dirtingol sumgoji oɗo conseil des ministres ɓennuɗo batu jagorɗe o haali ɗum hen o laɓɓini ɗum hen kono de ɗum foof e waade noon haɗani ha hande sénégalais ji ɗi nana continue ene kaala haala dirtingol ngol ɗum noon mboɗo sikki tan ma taw o natata e ndeɗon wilde o natta hen kanko hooreji len ndi président Macky Sall ko wona ɗum ha kadi en gaynat tan Djiby nana waɗami signe wonde waktuji meɗen hojomaji meɗen nana kuuɓa payen tan e toɓɓere men wattidiɗe Amadou Moussa joni a jubbi hen seeɗa budget mo ganduɗa ndeɗo hitande eɗen gandi ko record mawɗo saabu ko 3 milliards virgule 6 ko ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko kañum woni budget Sénégal hikka record noon mo ganduɗa machallah yimɓe fof batti hen hakkillaji mumen Amadou Moussa yiyandema holko jeeyi sababu oɗo record ene yooɗi ene moƴƴi record o eɗen ɗamini sen tugnima e konnguɗi jagorɗo tambiɗo gueɗe faggudu leydi Sénégal guila nde fuɗɗi nde eɓɓande ha woota jagorɗe fof ndewi ɗon gaari e ko haalata ko ene joga jorto moƴƴo jeeyi on ɗon sababu koko Sénégal huccani ko woni production pétrole e hitande 2024 e wiyano koye lebbi tati gadiɗi kono caggal muɗum wattama lebbi jeegom payaɗi woni deuxiéme trimestre no wayi wade foof ene jeeya eko ɓeydi budget leydi Sénégal kadi gaga ɓeydugol budget leydi Sénégal ni sa ƴeewi ko wiyete gartam ɗam woni PIB o kadi ene ɗamina fodde 9 et quelque 9,4 walla 0,5 nde moƴƴi to banggue gafake gartam ɗam kadi en jii ko ɓoyani ko e kabaru goto kollirɗo wonde Sénégal ne jeeya leyɗele nogas windere nde ɓe faggudu mumen ɓurata ƴellitade e 2024 ɗum ko ɗum gartam ko ɗum victoire wonande Sénégal najo ko fewi kuuɓal kono noon Halimata budget de won probléme gonɗo hen to banggue ɓeeto ngo ne waɗi probléme o woni ko wiyama budget ummima e 2 milliards 2000 milliards hande oɗen jaare 7000 milliards eno mbirɗa ni manam 3,6 sa ƴeewi fodde ujunnaje 4 milliards ɓeydima e budget leydi Sénégal kono beele ko Sénégal naji foof yiyata nder yiyata gartam ɗam so tawi ko namdal mbiyeten ko ala firti wadde ne est ce que budget kalteɗo o ɗen eɓɓoje eɓɓeteɗe beele wona e mahanteje laabi kuɓeje kaɓirɗi autoji train ji e ko way noon fayi ɗum noon so woodi ene moƴƴi de ene mbiyani moƴƴani kono beele budget kuurowo walla cafrowo caɗele guura yimɓe hande sa ƴeewi ko ɓeydi ko to banggue kuɓɓam ko ɓeydi ko to banggue loyer ustonoma kono hande cikrama rago hande ɓeydi guura ka nan ɗon foof nan ɗon donc min jinno e budget so tawi ɓeydima yo ɓesguuli 18 millions habitants gonɗe Sénégal ɗi tin woodi ko ɓeydi e dow mbuuɗo ɓeydi ngu e dow oɗo budget woodi ko huuri woodi ko nafi woodi ko usti jiito hen koye mumen donc min ɓeydugol ngol ko ɓeydugol ngol joguimi kawis ha ɗo jarten ko noon Amadou Moussa an
haali halaka machallah Elhadji Abbas hade men uddude tan holli yiyande ma annene e oɗo record mo ganduɗa teskama hikka e budget leydi Sénégal. eyyi ko d' abord ko en fait min kam mbiɗa waɗa saluer d' abord kanko jagorɗo hono Mamadou Moustapha Ba e sababu ni enen gandi quand même o waɗi effort aji kewɗi gam vraiment budget o ina wawi yettade ɗo yetti ɗo caggal kay e explication ngaji sa heeɗi moom caggal no explique rat ni holno budget o no foti sankirede ni omo dari e lawol kono mbiɗa waɗa rejoindre Amadou Moussa Anne e banggue goto c' est à dire budget so waɗama moƴƴi ko franchement ɓesgol ɗi tin ɗum so ɓeydim foti ko ɓesgol ɗi tina tigui rigui budget ɓeydim mais so tawi comme par exemple budget o ɓeydim tan e haal hayso tawi ke mahanteje ɗo e yaade foof tawi kadi ɓesgol ɗi tinta ɗum ngol ɗon ɓeydugol kam so Allah hayso wasino ɓeydede ɓurma ko noon hayso wasino ɓeydede ɓuuri ɗum en tout cas no miijori ɗon ni aussi hewɓe ko noon miijori en jii e tuma tan nde budget on jagorɗo mo ganduɗa kañum woni tambiɗo jangde leydi ndi haalaluji ɗi keewi no fewi ha jangguinoɓe koye mumen kañumenne daaɗe mumen nanama woni hon ɗum ina mbiye jagorɗo o wonde budget o de naggam o ɓeydama ha sabba naggam o yataw noon emin jiito hen koye amen yataw jangde nde ina yiito hen hoore mum hande o kala nde enseignant ji manki walla kala nde jangguingol ngol woni waɗi probléme andu walla ko tekki rondi ko an tekki rondi ɗum noon wadde ko wiide tan walla ni wadde erago e mabɓe kamɓe jagorɗe ɗe kala hen tan mo ganduɗa budget muɗum ɓeydama hano hanniri ni yo wat feere ko foti ko hen gollade gollo hen ɓesguli ɗi jiito koye mumen saabu no goytori ɗon ni heddiɓe kadi ko noon goytori mboɗo sikki dande nde ko wotere ɗum noon émission meɗen yewtere men ari ha ɗo hankadi en mbaynodirtu e bandiraɓeɓe tan ha saaha goɗɗo kadi gadden toɓɓere wonde kadi faade e bandiraɓeɓe tawa foof koko yoyti e actualité leydi men Sénégal addande on ɗum Piindi radio Piindi média e kala e saaha Amadou Moussa mbaynoɗa tan e hojomaji dabɓi haade jibi kuppude hen a jarama min beltanimama no fewi e ɗowgo ngo eɗen mbiya bandiraɓeɓe tan en dokkodiri mabɓe aadi so Allahu lamɗo jaaɓi yontere fande inchallah ko noon Elhadji Abbas e ko noon ko weltanade bandiraɓe surtout yeeɓiyankoɓe men e wideɓe tan inchallah émission kadi udditi ko goto e mabɓe foof no foti wawde e addude hen participation mum ballal mum e fannuji kala donc Allah jarama Allah jarama annene Elhadji Abbas Sarr ani Amadou Moussa Anne golle mon jooɗi peewi kono kadi en jetti rédaction o foof no woruno saabu noon eɗen gandi golle gollaɗe ɗo ɗe foof ko toon to rédaction to ko toon defa terɗe rédaction ɗe fof nan hen kadi no mbiruɗen bandiraɓeɓe ni tan oɗo émission walla mbiyen nde ɗo yewtere ko yewtere nde ganduɗa Piindi média addani on ɗum tawi ko rédaction o e hoore muɗum defata ɗum ha ɓenda addana on e kala yontere ma en gar hen taw eɗen paccita ko no mbiɗen ni tan ko yewtere hesere pul paamen pamminen ɗum noon kala hen ko neɗɗo famani yo arɗo famɓe nanɗo pammina ɗumen hano hannirta ni mi yetti on mi jarni on e jadugel men e émission o kono kadi mi yetti Djiby Dieng to banggue karallagal to bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ne Allah jarama on jarama so tawi won perguitte woni henne on ñagama yafuya dokkodiren aadi so tawi gueno ñaawi yontere fande on jarama